ɗum wona jangde de o wi ɗum ɗon nelaɗo wino o wi addabani rabbi wa ahsana ta'dibi o wi nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam min nelaɗo de jomam neyi kam te Allah moƴƴini nedam min sallallahu alaihi wa sallam nden noon jomiraɗo o wi'ani kala mo jangi o wi'e ko kala mo liggi o wi liggeyo woni ne'edi surtout ne'edi o wi sabari gaddanɗen sallallahu alaihi wa sallam mbiɗen laqad kana rasul fi rasulillahi iswatun hasana wonani onon nelaɗo Allah doyirgal moƴƴal ñembirgal moƴƴal ɗum nafata yimɓe o wi coow nafata de o wi nden hulde jeeya fof o wi wonde nden moƴƴo wona neɗɗo ñemtina moƴƴo ndoya moƴƴo ngabboɗa kosngal moƴƴo ha gonta moƴƴo ko ɗum woni wonde moƴƴo eski la ilaha illallah wonde taalibu wi ɗum ɗigga o wi tinne gonon taaliba kala woni taalibu ma Allah hokkuma moƴƴore nde yakara nde hay goto yakaranode kadi e ma o wi hoɗo gandi Cheikh Ahmad Ndiaye o tosno ngo wuuro hoɗo gandi ko Allah hokki ɗum ko hoɗo gandi ɗum wona ɓiral walla peeje wona pantal wona ɓiral wi fantude neɗɗo tan ndiɓa joɗɗa reewi o wi nden alburi en jeeya aduna oɓe cukke o wi wonde wadde wona ɗum wonande Allah a ñemtinde moƴƴo ndoya pewɗo jarɗo roye doyete ha gonta neɗɗo o wi ko ɗum de woni moƴƴore ɗum okkirtindirɓe jangde nde koɗe yahata ko koɓe coowata ko jangde yahata tan ko yo yimɓe peewa jangde yahata tan ko peewa gandal yahata tan ko peewa yahani goɗɗum de nden noon yoɓe tinno ɓe gonata almude kala koɓe nahay almudaga walla koɓe ngan jiiri yoɓe tinna hen ɗum nafata so ɗum ala nafoore ala ɗo nden noon o wi kam ɗum woodi ko wawi won harande sabu ko yi ko si Abdoul Qadir Jeylani dañi ɓe dañi ko Cheikh Mouhamadou Fadal Cheikh Mamin Cheikh Sadibou Cheikh Aljuma en Cheikh Ahmad Ndiaye en Cheikh Ahmad Bamba en Saydou Oumar en Cheikh Ahmad Tidiane en moƴƴuɓe wonɓe aduna he pop hen ɓe jaggi ko almudaga haɓe ƴeewi hen haɓe jotti ɗon jotti wadde ceerno haaren on ko almudagal e peewa ko ɗum tan de tagi feɗeli mum han tinne gonon almud kala mo woni almud ama amare ama feew ma Allah moftum ma Allah waɗa ma ko yimɓe jeeɓata so jeddi ƴewon ɓeɓe wi hay gon jiyani on nani ɗum de o wi ɗum kam daɗani on he enen fof poti he nden noon o wi kam ɗum wawi won harande o wi ko heddi ko Allah hen dik anda hen tan ndika ko andi hen o wi jaforo ɗum jaralon ɗum o wi hono ɗum gaccan hakki o wi noon duwono yo Allah hokku en jaam ko suuɗi e ko feeñi enon duwono kala ellam Allah waɗe yimɓe he
yo Allah ittum yo Allah ittanen en laaji ko suudi e ko feewi bijahi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam o wi kala ko wooñi yo Allah rentin en ɗum kala ko moƴƴi yo Allah okku en ɗum bijahi sallallahu alaihi wasallam e message ceerno noon ma en hen ngartu seeɗa so on keɗima haala ceerno en waɗi ko poɗɗen hen faam o wi ko heddi ko hande o wi ko julde koor o wi ɓe te muddu koor tottiron ɓe ɓe poɗɗon tottu jeyɓe ɓe